بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب كفاك أن تخرج من دنيا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بندرابي سهلابي hettiyankoɓe yiyete indi gandal on calminama on jurama on ñaganama Allah moƴƴere inchallahu taala ngare e dars men al akhlaq jikkuji ɗi ganduɗa nelaɗo sallllahu alayhi wa alihi wa sallam jangguino ɗum hande ɗon jikku momin jangat hande woni alhilmu wal ana. nelaɗo sallllahu alayhi wa alihi wa sallam won yogo garnoɗe e makko o woni hen biyeteɗo al ashaj abdul qais. nelaɗo sallllahu alayhi wa alihi wa sallam wi ɗum an dey no dañe jikkuji ɗiɗi no gone ma, inna fika khuslatayni, jikkuji ɗiɗi no gone ma, yuhibbuhum Allah, jomiraɗo subhanahu wa taala no yiɗi ɗumen. o wi jikkuji ɗiɗi ɗi ko idi hen fof woni alhilmu, woni neware. eyi mo ganduɗa ne heewi jaam, mo ganduɗa so caɗele dañi kanko o webnata, sa dutde makko ko jaam o addat. ayi e neɗɗo il faut newo mo ganduɗa ya wona mo ganduɗa ko jaam yamo. eyi jaam tan yiɗi. goɗɗo woni al ana. al ana ɗum woni teeyde mo ganduɗa dey yawnotako, kala ko kaaleɗa e kaari tan, sa haalama kaari waɗi kada tan jawnoɗa mbiya e kaari de ni wayi kaari ni wayi. ala sa wiyama kaari waɗima hunde, kaari haalema hunde tan ƴetta téléphone tan nodda mbiya kaari an waɗi kam. mais juulɗo il faut teeya, il faut wona mo ganduɗa wasa wasa heñade. ayi comme tagi jomiraɗo subhanahu wa taala yamiri a alquran kala hibar garɗo e mon, habaru so are mon yo on mbat seesa, ƴewon beele no selli haɗa oɗon nimsa, mbaɗa hunde mo ganduɗa sa pari a nimsa. no foti laaɓi neɗɗo sikka hunde yaha waɗa sikka waaji o haali e makko hunde ko boni, o yaha o ƴetto ɗum walla o yaha o habde mum, caggal ɗum nde o waɗi musiba habare, caggal ɗum noon o anda kanko o waɗi jumre, o juumi, e caggal ɗum noon o nimsat. nden ɗeɗo jikkuji ɗiɗi julɗo no foti ɗum accude haqqille no feewi. ko ɗum tagi nela sallah sallam wi ɗeɗo jikkuji ɗiɗi jomiraɗo subhanahu wa taala ne yiɗi ɗum, e minen fof emin jiiɗi jomiraɗo subhanahu wa taala yiɗi men. nden yo allah subhanahu wa taala hokkumen min daña jikkuji moƴƴi, kadi jomiraɗo subhanahu wa taala hokkumen nande e naftorade. ɗum ɗo wonno darse men hande. hada wa sallllahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. wassalamu aleykum wa rahmatullahi وبركاته.